Leeli walla ya waylel giɗam mbayni dimi, leeli jolɗo ya waylel giɗam mbayni dimi. Leeli walla ya waylel giɗam mbayni dimi, leeli jolɗo ya waylel. Ƴeewe duna no wayni. Yewtere mon Boowal Ganni, renndo pinal e neesu, ari hannde jubbude huunde ko faati e dingiral. Dingiral noon, hay so wonaa firo mum aadanteewo, kaalaten ko dingiral. Ɗum ko tammbinoo pinal ɗo sukaaɓe kebletenoo ngam jeyeede e renndo, mbaawa kadi naftude renndo. Ngal dingiral ko kam ngarɗen haalde hannde. Hay so tawii en mbaawaa waɗde ɗum e rogere wootere, ma en eto feccude ɗum e doge. Ma en kaal dingiral, kaalen e nder joljole, kaalen pijirlooji ɓetirɗe hakkille, kaalen geɗe keewɗe coomiiɗe e nder dingiral, haa e kiram e nder dingiral. Kono kadi dingiral eɗen nganndi faayiida mum ko kam yaltinatnoo gila e sippirteeɓe mawɓe haa e naalankooɓe mawɓe fof, heblo mumen adanngo ko dingiral. Ko ɗoon neɗɗo wonata naalanke wuro mum walla cippirteeɗo wuro mum, ko adii nde ina wonoyi cippirteeɗo diiwaan haa e wonoyi cippirteeɗo ngenndi mum. Ngal dingiral ko ngal ngarɗen haalde hannde. Eyi walla ya waylel giɗam mbayni dimi, hamme mbolo hoore waade. Dingiral e nder pinal Daande Maayo darinoo ko darnde nokku heblo renndiyankaagal toowɗo. Ko nokku keɓtinaaɗo e kala wuro, kam e renndo, to sukaaɓe kawrata ngam janngude geɗe renndo e nguurndam aduna. Dingiral wonnoo ko nokku gawirɗo gille e cehilaagal duumotoongal e kaaɗdi nguurndam. Ko nokku dowrowo heblo suko e nder jaŋde nguurndam aduna. E nder needi suko, e nder reedu Fuuta, so suko o ummiima e juuɗe neene mum, o adotoo jarlibineede ko e pijirlooji ɓetirɗi hakkille, haa o waawa seerndude ko amnotoo e ko amnotaako to bannge hito, woni haala, haa to bannge baɗal. So ummiima e oon tolno, o ɓattotoo ko taaniraaɗo, ɗoon ne kadi ko tolno jaŋde wonde ngam janngude tinndi e daari haa e cifti. E oɗo tolno loowetee e hakkille makko ko piɓle e bile e geɗe coomɗe mbirniindi ko amnotoo e ko amnotaako, wonande ɓetiroowo ko yiyata, ko nanata walla ko memata. E oɗo tolno omo jannga ɗo waawde seerndude ko yiyetoo e ko yiyetaako. So suko o waawi yuurnitoyaade janngo e jam haa watti sikkitaade ɗum ko soomi e tinndi e daari ɗi, e oon sahaa ɗum firti ko tolno hakkille makko to bannge ɓeto heɓii nde omo yawta oon ɗoon tolno, o yaha e nokku goɗɗo. Ko ndeen o fuɗɗotoo nootitaade e dingiral wuro, nokku ɗo o foti gasnirde heblo makko renndiyankaagal. Kono kadi naatgol makko dingiral addantaa mo tan naatde jooni jooni jeyee e sagataaɓe dingiral. Alaa. Omo foti rewde e gaatuleeje kadi keewɗe. Omo ŋabbira seeɗa seeɗa haa o wonta ngaari dingiral. Dingiral naatoowo ɗum wiyetee ko joli, jaltoowo dingiral wiyetee ko ƴeeŋi. Ndiɗo kelmeendi tan ina hollira en wonde ko ɗum daawal heblo, sabu no waɗi naatirde, ina waɗi yaltirde. Dingiral jolnata ko suko, ko e nokku ndaartirɗo pinal, adda mo e nokku ganndal nguurndam renndo. Kala mo duuɓi mum tolnii e ƴeeŋde, tawa ƴeeŋaani, on ɗon wiyetee ko cooyɗo. Ɗum ne kadi koye kelmeendi dingiral jeyaa. Nden wadde en paami dingiral ko yeru daaba taccinoowo suka ummaade e niɓɓere birniindi nguurndam aduna, adda mo e tolno ganndal renndo. E yontaaji ɓennuɗi, kala mo rewaani e dingiral, wona suka debbo walla suka gorko, heewi wonde ko suka mo udditaaki hakkille e pinal aduna, ŋakkaaɗo ko heewi ko fotnoo anndude e nguurndam. On mo rewaani e dingiral wiyetenoo ni ko mo sonngaaki. On woni mo ɓe mbiyata finaani, faamaani, mo anndaa ko tati peƴata, ko jeeɗiɗi kaalata. Jamma hannde o. Sal. Eduna, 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 eduna. Eduna, eduna, kata duniya welani. Eduna wona feere. Sabu hurum e ɗoftaade sarɗiiji renndo, won tan ɗo jinnaaɗo waawi haaɗde e haaɗdude e janngingol ɓiyum. Kelmeendi ngabbitiindi e njogoram haa e gondigal debbo e gorko, suka janngata ɗum e yeeso jinnaaɓe mum, kono o janngata ɗum ko dingiral e yeeso giƴiraaɓe makko. Yummo ina haɗa, ina yamira, ina ɓaaƴa, ina ŋorɓita, baaba ina heede furaade e hulɓinde. Ko heddi ko fof, no suukara wiri ni, ko dingiral foti ɗum jokkidde. Dingiral noon ko nokku keeriiɗo juɓɓudi mum, kuule mum e keeriindi mum. Dingiral fof e jogaade kuule mum keeriiɗi, haɗata ina heɓtini kuule renndo e sarɗiiji mum, ina heɓtini hay ko mbiyeten ko kinɗe. Ko ɗum waɗi moni fof ina anndi to heedata e to haaɗata. Kala ko saletee e nder dewgal kadi ina salee e nder dingiral. Ɓeen nootittooɓe e dingiral mbaɗi kadi ko pelle tuugnaade e duuɓi mumen. Kala giƴiraaɓe woni tolnondirɓe duuɓi, ko kamen ngondata. Ko kamen kadi mbaddata gaatuleeji mumen aduna. Ko ndin njuɓɓudi anndinta moni fof mo foti wondude, mo foti yaadude, ko foti waɗde, e ɗo foti heedde goɗɗo on ɗon. Joo e joo fof njiya pelɓondiri ina jola hakkunde yontaaji. Kono heewi ɗum addude ko tawa won yonto mo haaɗaani e ɗo foti haaɗde ɗo, diwa keerol naata e ngesa goɗɗo on ɗon. Ko heewi heen ni ina jibina fitinaaji hakkunde pelle dingiral, kono ɗiin fitinaaji kadi keewi tan ko aseede ubbe e dingiral, keewaani yahde juma walla jama. Ndeysaan. Eli walla ya waylel, ko neɗɗo mo acci takko polel kamo. Joppa jeppo decce, konte giro gori banda. Dingiral noon ɓurnoo waawde nootiteede ko e sahaa nde gese coñaa, gawri naatti e paaɓi, golle kiisɗe natti. Kurnoynooɓe e luloynooɓe fof ngarti e oon sahaa, tawat ko haaronduru ina duumi. Kala kirtiiɗo fooɗantoo ko dingiral. E sahaaji dingiral heewata yimɓe kadi ko sahaa lewlewal. Ndeen hay sukaaɓe tokosɓe ina ngara dingiral haa wona waktuuji ko adii nde ina koota. Ko heɓtineede nokku o kadi waɗi haa haala dingiral yaltata dingiral ko toon asatee ubbee. Mawɓe ngalaa heen geɗal. Etee nawetaake juma, nawetaake jama, haala dingiral hanki taƴataano enɗam. Mawɗo ni naatoowo e haala dingiral, eɓe kettana ɗum jimɗi, jenni haa e malli, sabu won ɗo ɓe mbiyata e nder jimɗi maɓɓe dingiral, ñande mawɗo darii haali haalam, mate oon yejjitii ko wonnoo. Mawɗo bonɗo ko haɗ ma miijaade ñande fof saŋ ina ɓoggol. Haa jooni kadi mawɗo naatoowo e nder haala dingiral ko nawraani ɗum tawa ko haala sukaaɓe. Won ɗo ɓe mbiyata ɗo, mawɗo ka jibinɗo, min ko mi jibinaaɗo. Ngam salaade mawɗo naatno hunuko mum e geɗe sukaaɓe, eɓe njima kadi e nder jenni maɓɓe haa e malli maɓɓe, ɓe mbiya e nder jimol ngol heewɓe njimti, El Hadj Baaba Maal yimtiima ngol, kaawis Allah e o aduna hannde, mawɓe jooni natti ɗaanaade, ɓe ɗaanotoo ko ɗoyngol gertooɗe, uddu cuuɗi mbaala e caaleeje, coppinooɓe nande jullaaji, korfinooɓe nande baasuuji, ƴetta noppi ɓe cukka e mbeddaaji, keɗoo golle boombe surgaaɓe, so yehii haa weetii janngo, ɓe ƴetta looɗe ɓe ndogana maayo, ɓe mbii kaari yo e ɓinngel kaari, kattimi ɗaanaade. Ɗum ɗo ina hollira wonde sukaaɓe ina njogii wellitaare mumen, ina ndokka hurum mumen waawde jaggude renndiyankaagal. Nde ɗo rogere nde kaalɗen noon, wiya seeka ko e jimol biyeteengol E Hey Jahoowo Hannde, ngol ngannduɗon Baaba Maal yimti ɗum. Ngol jimol noon kadi wiyaama yimaa ko wuro ina wiyee Jorbowol. Ko jimol suko debbo wiya mo gorko mum nawanoo arme ina yimtoo ɗum caggal. Jimɗi ɗiɗo kadi ko jimɗi diŋiral, ɗi ngalaa baawɗo wiyde ko miin jeyi. Ina hettee e ngal diŋiral, loowdi ndi wayloyee tuugnaade e contexte woni ngonka ka, inɗe noowaaɗe nder ɗe egginee e ngal ɗo diŋiral, naattinee heen inɗe goɗɗe tuugnaade e diŋiral gonngal. Jimɗi ɗiɗo ina kollira wonde diŋiral ina jogii joomumen fotɓe woppideede e maggal. Etee kala ko waali to diŋiral mumtittoo koye niɓɓel jamma. Ina gasa wonde tawa ko ndiɗo njuɓɓudi keeriindi addani Abdoulaye Sy, lollirɗo Suukara Sy, yo yurmeende Allah won e makko, wiyde woodi tan koko ummotoo diŋiral feewde jamaa, kono alaa ko ummittoo jamaa faatude diŋiral. Waɗi noon ko nde suko yaltata diŋiral, tawat ko eelto mum ɗiggi, fuɗɗiima faamde geɗe aduna e anndude kuule nguurndam e nder renndo. Gasani kadi tawa ko ɗum saabi Jibril Moussa Lam e nder deftere mum wiyeteende Jamfo, cokki ƴiiƴam e daande maayo, wiyde jaltoowo diŋiral wonaa ɓernde jogii, kono jogii ko haayre e nder becce. Ɗum firti ko kala ko joginoo e muuyo e tuuya, kala ko joginoo e yiɗde, so mbo yalta diŋiral, o asat, o ubbu ɗum e diŋiral, o annda o naati e suudu wondu. Yewtere men aroore, so weli Allah, ma en naat e ko wiyetee ɓetirɗe hakkille suka, naaten e joljole, ngaren e nder diŋiral, gila e sippirooji mum haa e jimɗe mum e ko abbiti heen. Ko ɗum ɗo wonnoo ko yewtere mon Boowal Ganni, renndo pinal e nooso, addanno on e ñalawma hannde o. Allah jaaraama, on jaaraama.